alhamdu kullan wadani jeyɗo binde fof o pindinde ene waseede jojjude rewede fof malaikaji yimɓe jinne denta tagore fof mo rendaka tago kursiyu kame jonde arsi fof mali yimɓe dokkal Allah yedi en Muhammada ko ñalawma mawɗo mo weeɓani wadde mo ganda o so Allah rokkima e tawtorede ñalawma o aɗa foti yettude Allah sabu ñalawmaji mbaɗi ni mawningol walla udditgol won gueɗe caktirɗe mbaɗe ni won hewɓe noddede toon won hewɓe hawridde toon won hewɓe fottidde toon won jiirantoɓe yaade toon kono Allah walli en enen arɓe ɓeɗo e kala to mbawɗen ummade ko enen Allah yiɗi wawde tawtorede oɗo ñalawma hande en jettiri ɗum Allah en jetti Allah en jetti sababuji ɗi mbaɗɗi ha ɗum ɗo wawi laatade sababuji ɗi Abou Diop haali hen gelongal haali hen mawɗo Samba Coumba Ba e dendagal ƴettuɓe konnguɗi ɗi ɓe kaali hen woni ko sohluɗen ko ngam ɗum wawa laatade alay saago tippodiral tatoɓe mbawa yaadude ɓooyi yiilede holto tataɓe kawritto Allah waɗi tataɓe kawriti ko ɗo e Daaka Média tataɓe kawriti ko ɗo e Madina Gounass nde ɗo ñalande hande ko nde ñalande taarih garɗo ɗo 1927 ƴeewen holno ardonoɗo wona ɗi pajuroji ɗi ganduɗen ardonoɓo ɗo alay saago muñen saabu so en mbawa muñje hettodirde e ɗum ɗo ko kalaten firti wonde ko sañ tawnomo nde siraji diine arata nde ga ummade hoore fo nde 1927 firti ken mbawano yaadude makko wadde hay sinno ko hojomaji sappo saabu en mbatta yewtere mbaɗaten tan ko meftande toksere nde ɗo meftande nde mbaɗaten ko ruttanade tan ko kalɗen ko kalaten ɗeɗo balɗe foof weltanade no mbirɗen ni tati pottuɗi ɗiɗo eɗen jiilo holto ɗi pottata gam leñol ngol wawa ɓamtade ko ɗo tan ɗi puɗɗi taw fottude ɗe jaaɗa foof aɗa yiya hen goto jiya ɗiɗo kawro ɗiɗo heddiɓe ɓe kadi kawro kono tata ɓe foof kawride gotol woni daraniɓe ɗemgal ngal yiɗɓe ɓamtare ɓe ngala doole gueɗel jomen gande en jomen doole en kawrita ɗum ɗo ina yiile saabu no anda ko ɗe katane tati kañumen darnata fayande ɓamtare kono Allah waɗi en ko ɗo tan ɗum wawi laatade e ñalade hande nde en jettiri ɗum Allah en jettiri Allah gonɗo sababu ha garɗen o ɗo Elage Abou Ndiaye e katantagal makko e pellital makko Ibrahima Saydou haali ɗum ɗo en ɓooyi moddude pundi te kadi ni wona tan min eɗen moddo pundi kono pundi nde men moɗata nde ni kanko kadi ko pundi amen ni kadi o moɗata manam o moɗata ko pundi moɗannoɓe pundi so Allah addi ɗo hande ha enen yurmotanoɓo mbo enen ɓe ganduɗa ɓe eɗen kawano hol ngal ɗo pellital holto jibina ha kanko hande o watti yurmade en enen sikkunoɓe wonko mbawɗen waɗandemo nden eɗen eto moni fof waɗandemo ha Allah waɗi hande ko kanko yurmoto en mbo waɗana en ɗum ɗo ko windande men mone men kala yo andu caggal tampere ko weltare ko hawrite ko ɗo mone fof waɗi ñalande banggue goɗɗo lomti heddiɓe wonto tawtorami conférence uji mbaɗmi conférence uji lomtimi woɗɓe ɓeɗo fof wonto Abou Diop waɗi ɗum lomtimin minen fof wonto gelogal waɗi ɗum Dono Sampati Samba Coumba Moutar wonɓe ɓeɗo fof wonɗoɓe mbaɗi ɗum Ibrahima Saydou Diaby lomti heddiɓe ɓe fof kono enen fof kawriten tan jooɗoɗen kuccodiren ɗum ɗo de ko ñalawma taarih ko ñalawma jettirteɗo Allah en jettiri ɗum Allah kono kadi ko ɗum windande aduna ko ɗum windande aduna nde potɗen wawde janguitade e fannu no guurɗen kono e fannu no potɗen wuurdoy kono dartoɗen enen fof mbiyen ɗo ɗo tolniɗen moni fof jiyaɓe Allah wonɓe ɓeɗo sernaɓe wonɓe ɓeɗo fof eɗen ñaagui moni fof ɗo woni ɗo yo wi yo Allah jurnan en gurdam Abdoulaye Walle Ndiaye yo Allah jurnan en gurdam Ceerno Ahmadou Tidiane Ba yo Allah jurnan en gurdam Abdoulaye Walle Ndiaye saabu koye juutgol gurdam makko gueɗe ɗe ɗo eɓɓade mbawata laatade ɗum noon moni fof yo fiɓ ɗum saabu ko ɗum woni ɓamtare ɗemgal ngal ko ɗum woni ɓamtare leñol ngol
on jarama no feewi Abou Ndiaye jarama no feewi joni joni Ibrahima Saydou Diane haala wi Abou Ndiaye jibinako 5 juin enen fof en ganda ndeke garɗen ko mawninde anniversaire Abou Ndiaye en ganda hay goto e men te wona kanko jagguidata ko minen lewlewal communication CIJP e woɗɓe ko minen jaggi oɗo date min ndamen jaggata date nde min meeɗa andude o jibina ko 5 juin kala ko Allah waɗi ina jogui firo ina foti jangguitede en jurnataka e yewtere nde ɗo saabu ko ɗum woni ko kalaten ɗe balɗe fof tongoten tan tongode tokosere ko ɗum ko wi enen suɓiɓe jayniyankagal walla enen ɓe Allah jarribini e ko fati e jayniyankagal haade men wonde jayniyankoɓe mone men fof wonko woni taw gadi ɗen ko wonde julɓe nde puɗɗiɗen wonde jayniyankoɓe yewtere nde ala ko wiyata en so wona ko beela enen julɓe ɓe so eɗen mbaɗa jayniyankagal beele en ɓortat wutti men diine o joñanɗa ha gasɗen wadde jayniyankagal men ɓornoɗen wutti men diine o yewtere nde walla titode yewtere nde wi en ala saabu ko hadis wi en ni moni fof wonko halfina moni fof wonko aynata janggo e jaam o namditte tan koko halfinano ko o namditte tan koko aynanno ko enen holko gaynaten ko konngol holko kalfinaɗen ko konngol janggo so eɗen mbiye moni fof iqra kitabako janggo deftel ma mbiyeteɗa tan ko haaltu ko kalnaɗa beele ko kalnaɗa ko koko rewi Allah beele ko kalnaɗa ko koko jokkata en nam beele ko kalnaɗa ko beele yo en paam wadde enen won ñawirteɓe jala mumen won ñawirteɓe jammere mumen won ñawirteɓe ɗum koɓe gollorto goɗɗum enen janggo ñawirtoɗen ko holko mbinoɗen walla holko bindunoɗen wadde tawde nden ñawore e nden ɗon ñalande eɗen poti wadde ɗum eɗen poti andude holko bindeten e holko kalaten ko adine nden ɗon ñalande ina yonta holko ɗum firti ko enen suɓiɓe wadde jayniyankagal hay goto e men wawa ɓortude wutti mum diine ha gasna wadde jayniyankagal ƴettita kadi wutti mum diine ɓorno enen ɓe arɓe ɗo e Madina Gounass ko jeeyaɓe e gonɗinɓe wonde a wawa ɓamtude leñol ngol joña diine o a wawa ɓamtude diine o tan mbiya kadi aɗa joña leñol ngol saabu diine men e pulagu diine men e ɗemgal ngal toɓe ummidi to ina woɗɗi wiide hande ina serda ɗum ina satti hay to banggue kelme kutorteɗe to l'islam e jayniyankagal joni Aboubacry Ba mbo RFM Mbacké haali ɗo konngol ɓarorgol ngol tugnori ɗen e balɗe ɗiɗi ɗe mbaɗaten ɗe heblo ngo taw ngol ɗon konngol ko kañum wi en holno poɗɗen siforade e holno poɗɗen waade e nder golle men ngol konngol jomiraɗo subhanahu wa taala ngol tawaten to suuta Hujra wi en ko ya ayyuhallazina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalati fatusbihu ala ma fa'altuhum nadimin enen jayniyankoɓe jomiraɗo rewni konngol e nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi en enen jayniyankoɓe e hey mon onon jayniyankoɓe gonɗinɓe so tawi perkowo ari e mon so tawi puntowo ari e mon so tawi penowo ari e mon somo haalata gonga ari e mon so manipulateur ari e mon so gadduɗo nannanti rumeur ari e mon laɓɓitino ɗe fata bayyeno kabaru o ko adinde oɗon certamo so ɗum ala conséquence o ko oɗon mbawi firtude rendo ngo gonɗon ngo e dow mum taw rendo ngo ni ongo firto taw ngo tinani ngo matani koye kabaru ma o tan ɗum rewi holko ɗum jibinoyte janggo jibinoyte ko nimsa an baɗɗo ngal baɗal saabu ma ñaawe ɗo ma ñaawoy to e nder ɗum ɗon ko mbaɗɗa holko ɗum firtata ko responsabilité mbo joguiɗen e cattirɗe men Ablaye Walle Ndiaye jarama darnude galle baɗo ni laɓete
mo heewani ɗo tawate e radio ji privé gonɗi e nder leydi Sénégal fof mo heewani ɗo tawate e radio ji mawɗi gonɗi ɗo fof mi haalani kam radio ji communautaire o darni ɗum kono o darni ko darne ko eɗen mbawi wiide ko mbaadi ndi kono noon lowdi ndi le contenu ko wonata ko nder ko enen ɓe o darnani ɗum ɓe hol jikkuji poɗɗen jikkade taw en jaltani l'islam men taw eɗen mbaɗa meccal men ɗin jikkuji noon ala to ɗi mbawi wonde so wona ko kalɗen ko aya alqur'an mo kalɗen oɗo so tawi ari e mon kabaru so tawi kon neɗɗo aremon fasigi ina addori kabaru so tawi fasigi aremon ina addori konngol ngol wona gongo ina addi compte rendu mum ko adindi oɗon mbaɗa réagir ko adindi oɗon jaltina ɗum ko adindi oɗon paccira ɗum fata bayyanu laɓɓitina ɗe ɗum ɗon woni jogitari woni konngol ɓarolgol no Aboubacry wiri ni tuggi formation oɗo faade kala ɗo ɗum foti faade ko kañum foti wonde jogitari kala jayndi yanki hoore hoorema so neɗɗo addanimo kabaru sa heeɓi vocal sa yi vidéo o caraɗo hade ma ɓennindi hade ma yawtinde ɗum hade ma gongdindi ɗum hade ma nawdi ɗum banggue goɗɗo e groupe goɗɗo mo jeeyeɗa fata bayyinu andu tawa mbaɗa ina gonɗi so ɗum ala sa ɓennini ɗum ko ɗum wawi jibinde e nder rendo ko to banggue battani foof ya faam ko an tekkirondi oɗo aya mbimi ko kanko tan yoni e tongude e haala dabɓo wonde kala jayndi yanki yo yooɓo ngol ɗo konngol joni noon eɗen mbawi wiide ni wona jayndi yanki tan haala saabu hutortoɓe hankkadi kaɓirɗe kese ɗe tolno innama aade e hakkille mum Allah yettini ɗum ɗo addi ɗum ɗo ɗo udditi ɗum ɗo saabu Allah ina wayno jooɗota ha jamanu faama hakkille yontiɗo tan adda kesum yejjitinma kiiɗ ɗum wadde yo en paam ko hakkilantagal e tolno faama muyo innama aade yettini en hande ɗo Allah addani en ɗeɗo caktirɗe ɗe kutorto ɗen to banggue réseaux sociaux e fannuji goɗɗi kono wona radio wona télévision wona jayde bindol wona réseaux sociaux wona Facebook wona WhatsApp so tawi neɗɗo addema kabaru e kala ko wawi wonde so tawi o addema kabaru hade ma gonɗinde kabaru o saabu gonɗinde haɗata neɗɗo holkisade hoolare neɗɗo haɗata neɗɗo holkisade so tawi o addema kabaru o hade ma wiide aɗa ɓennina vocal o hade ma wiide aɗa yawtina vidéo o hade ma wiide aha kay ko ɗum gonga saabu mi yii saabu karallagal innama aade hande addini ɗum nde neɗɗo ina sengta hoore hamme senga ɗum e hoore gelongal haalna ɗum ko wona ko haali tawde noon fasiɗagal ngal ɗon ngal jomiraɗo wi ina woodi e nder oɗo ndeɗo windere eɗen poti wadde kala ko are men fata bayyenu laɓɓitinoɗen gande ngo ɗum ko kulhuli ɗe jogiɗen e fusde rendo men saabu rendo ala ko fusata ɗum so wona ko wayni wadde yo en paam ɗum ɗo ko konngol ɓarorgol ayeje ɗe noon ina keewi e nder alqouranil karim saabu sa ƴeewi tan jomiraɗo kañum e hoore mum e nder ɓurana ma yi arti e konngol kumpitiɗo laabi kewɗi te kumpitiɗo o woni alkhabir o hen sahaji ardatomba ko le sage connaisseur woni mo ganduɗa o ko pewɗo kumpitiɗo hen sahaji ko alimul khabir woni ko gando kumpitiɗo holko ɗum firtata hen sahaji ko laɗiful khabir woni ko beɓnowo kumpitiɗo holko ɗum firtata haɗe kumpitiɗo woni ɗon ko peewal woni ɗon ko gandal woni ɗon laɗif newuya wadde holko ɗum firtata e nder jikkuji jeyniyankagal haade ma humpidde saabu kala kumpitowo humpitata koye nder kumpital kumpitiɗo woni jomiraɗo subhanahu wa taala kono haade ma yettade khabir o taw ya faam alim nan ɗon laɗif nan ɗon hakim nan ɗon wadde an jeyniyanko jogoɗiɗo jikkuji taw won newiɗo newnowo e nder jiilogol ma kabruji won neɗɗo mo ganduɗa ko pewɗo woni hakimu etade wonde hakimu e foɗanade ɗum e nder jiilogol ma kabruji kono kadi andu ko kabrata ko sa andin andu ko kabrata ko won alim ha gasna ndi puɗɗa yawtinde kabaru o
ƴewni ko jiidade tan e inde jomiraɗo kabir nden ne arde ni ari e maale ida fatu nde arani tan nde sengti banggue nde ari ko e maale ida fatu sa so yawti ɗum helmer kabaru nde e hoore mum sa ruttima e alquranil karim ma taw helmere nde ari toon laabi 21 e nder alquranil karim holko firtata ko enen jogiiɓe hande rokkoɓe kabaru ɗum noon somi haali wona jaariyankoɓe tan hankkadi ko moni foof enen rokkoɓe kabaru ɓe yo en paam ndeke wonko ñemtinten kono noon eɗen jogii ruttorde nde poɗɗen wadde ruttorde men adande ko adi ni ko janggaten ko e école aji ko adi ni ko janggaten ko e ɗiɗo hebloji ruttande men adande ko jomiraɗo subhanahu wa taala ko haalani en alqur'ana ko so ɗum ɗo ari e mon haade ko oɗon mbaɗa ɗum ɗo mbaɗe ni ɗum ɗo woni hankkadi daɗɗude nde ponde wonde jooɓari kala jaandiyanke yanti hen sa ruttimo e nder ko wiyete éthique et déontologie woni jikkuji jaaniyankagal sa janngoyi ɗum ko gonga éthique janggetake déontologie noon no jangge déontologie woni l'application de l'éthique woni ko mbiyetɗa ko jikkuji ɗi holno tabitinirta ɗum alhamdu kullan wadani jeyɗo binde fof